magu koye men jiloyoɗen ndi magu koye men to darde meɗen e pinale gollal bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe darana Yawkinde TV mone mon kala salminama inde mum e yettode mum caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam en jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui ha mbawɗen joɗade wala ñalawma hen ko noon tigui jettirten jinnaɓe men jetten kadi seereɓe men woni hilifaɓe men diine sikki ala en jottima yewtere men pinal hanki e hande pinal hanki e hande ko sehil mon guiɗo fulɓe kala Tidianatou Sarr debbo mo hollode Sarr ñang ko won tigui en yewtude moɗon sikki ala ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami oɗon gandi pinal hanki e hande yiito ko fate cosaan yiiɗo kadi ganduɗa koko yaade jamanu hande noon holko gadduɗen en gaddi la grande diva so wiyama hole on tan lewru ala fayore ɗum noon ko binel gawlo oɗon gandi debbo gawlo machallah mi wiya ɗum kam e hooram ene yewti pulago ha no hannirta ni eɗen mbiya tan yo Allah hokkuma balɗe juutde ngam ballitorade dole mum fi sabulillahi ngam yewtude ɓiɗɗo pulla kam ɗo wonno hande noon en dañi fattange bismade ɗo binel gawlo eɗen coynannomo guila boyi eɗen jaɓɓonnomo guila boyi eɗen gandi kadi fansiji ɗi toujours ɓe terade heɗi Tidianatou Sarr hamin jiiɗi bismoɗa binel gawlo pinal hanki e hande mbimi oto keppe ko yonti kala weeɓa ɗum noon bandiraɓe ko hande yonti bisimilla ma binel omo wonde Hafsatou Mingigo min mbima bisimilla goɗɗo gawlo mo waɗatake présenté o min wiyata Samba mo wona ha siɗi debbo gawlo kala jooɗi ɗo so joɗɗake e Samba wettata ɗum noon koye Mamoudou Seydi Seck bisimilla ma binel calmodira e bandiraɓe gartini bundi bundi yewtere Valerio
maɗo ari ha ɗon ɗum noon daraɓe Ayaw Pini TV tigi hande mbeɗa andi mon dañi weltare no feewi ngam huccide final hanke hande kono noon kadi huccidde e binel gawlo machallah oɗon gandi ko yimata ɗo no weeli binel bisimilla ma e pulago salmi gondiraɓe eyo assalamu aleykum bandiraɓe kala mbiyo mbimi e mbimami tijjata ɗum salmini juurima kadi mi weltinimama Seydi Sar wonjo hen mi ɗongo cikkalaade mbaɗa jimira te hunde fota ko ma Allah hoddira ɗum ɓooyi waɗede ndeysan e kono ko hannde Allah hoddiri kadi naddemi e dello no joni kam beelema no feewi Dawda Moussa Dia en beltanimamo kala ɓiɗɗo pullo wonde weltanimamo ndeysan won noon ko dañi ko o hannani hoore makko ko bandiraɓe fof kono janti hen mi salminima konko e jeewo makko rulili e joɓajo makko Dieynaba Dongo ndeysan mi salmini kadi gorko cuballo o hono Abou Sarr Abou Diop Abou Diop mi salmini ɗum e juuɗe gorko cuballo darniɗo Pulago mi salmini jeewo makko Dieynaba mi salmini joɓajo makko Rugi Babou Sall ɗum noon ko weltade tan joɗade plateau o joɗade kadi e banda men joɗade minemo jiɗi mum e baba mi Hafsat Sambale Siré Hamma jaadi guelam e kala meɗe kala meɗe andudemi ne andi hakkude me makko min mbawa ede gaga noon Samba Seck e Samba kadi ko waɗata ko bandiraɗe Pulaar kala pullo ene welto ɗon won noon sa yi kala no joɗɗa jiɗɗa joɗade makko noon wona hasde banggo heedi o amin ñagonomo yo Allah junno balɗe moƴƴene battane tijjani hefto hande ɗum weɓatani ndeysan ɗum weɓata ko binel wi noon oɗon gandi so tawi wi noon tan oɗon poti jabde gati omo wawi ɗum en ɗon no mbiɗani tan Dawda Moussa Dia en jagontomo tan balɗe juɗɗe e battane moƴƴe ko min wiyata ko baɗɗo koɓe mbaɗi waɗi kadi koɓe mbaɗani en beltanima kadi Abou Samba Diop beltanɗo fulɓe leeso e yeeso kono noon kadi Hadiatou Sall salminama weltanama en calmini bandiraɓe daraɓe Ayaw Pini TV kala kono noon kadi mbiɗa salmina Rudili toon to Podor o wi émission meɗen hande tigui omo watti haqqille mo on feewi ɗum noon en calminimo eɗen gandi teddugal Podor ngal machallah waɗi fayida en calminimo en jurmomo bane binel hande so tawi mi heewi haala mbeɗa sikki tan sa rena hen daroɓe Ayaw Pini TV maɓe kala ɓe mbiyami accu tan binel yima ɓe gati dande nde ene weeli kono kadi ko ma kaalen hen seeɗa min namdoto tan ko carrière musique ma hande holto jarata hamin gandi kadi binel waɗi ko heewi machallah yo Allah yo ɓeyda waɗi ɗo mo ganduɗa consrat ji baɗɗi fayida yeehi kadi toon to Europe nawi toon ngawlagu yaltini toon ngawlagu ɓiɓɓe fulɓe kala belti kono haɗani ɗon kadi hay tubakoɓe kadi beltanimama e nder Europe golle ɗe mbaɗɗa ɗo ɗum noon so tawi a joɗima ɗo hande min kalan gollal ngal mbaɗɗa ngal par ce que neɗɗo ene foti haalneɗo ko waɗi guila no wuuri dartane haltane gati ɗum ko ɓamtude Pulago kono kadi ko ƴellidde Fuutankagal ɗum noon binel juɓɓona yimɓe seeɗa tan e carrière banggue musique ma eyi yettere Allah kam caggal ƴettumi Allah ene laɗum Cheikh Amadou Tidiane mi ƴettumi ñanen babam mi ƴetti joom gallam ko ɗum adorade haalde kono noon ɗum ko meeɗa ɗum paɓaram so ko wallahi tan jahat ndeysan e mi ƴetti Allah no feewi ƴetti koto ɓe menam jinnaɓam ɓe ƴetti kadi joom gallam mo Allah waddimi ko hay ñalno goto meeɗa hadde mi yaha sen ƴetti Allah en ƴetti Abou Cangari law no kewi wiide ni aɗa neɗɗo wawa yaade taw haalani fombo komi gawlo ko hen jibinani kono somi darima ha ɗo konko o jeeya hen ndeysan konko addi nawdimi hollande laabi ɗiɗi tournage toon kadi mi yaltude mi jaami gonmi toon gartumi o wannimi single seeɗi gueɗo memi noon taw mine weeli continue aɗani min gowano joɓede no feewi ara tan jima keeɓa kalmaji ha lawol ma kono noon so Allah wallima a jokkodiri e poɗɗa jokkodirde ha watteɓe kase tan kon paada min ummi tan mi tawni weeli mi faɓen jungal mi fewtani en jetti Allah en jetti Farba Sall eyi min gundimi Abou Thiam gaari lawol umay gonne mbeɗa hono ha hande howlo komin woni dow wadno ko meeɗa Allah jokkodirmi e Farba Sall kadi wona mayde yettimo ida mayɗam gata ɗen nduwnomo yalla ƴiye makko en calmina kadi galle makko e ƴesgu makko fof machallah min jokkodiri e fuɗi yalade so siwi ha hande ko toon gonni mi salmini bande ɓe ko gonduɓe toon ɓe mbeɗa yaha kottumi gorko cuballo kono Elhaji Ba ɓeydi ma jigi kadi ko Allah wallini dañmi kadi chance ɗon banggue komi gawɗo subalɓe bamma ko cuballo kadi ko mbaɗami ɗo koni ɓenɗum kadi kala ɗo bamma dañi mi dardi makko ɗon no mbaɗi programme Sorano o ari o yibi
minen kala ɗo darini e gabto ha hande o yarani hen caggal Ndeysaan. mais comme jeune tourné makko min mbaddi min garti ɗo henne o watti kadi tourné goɗɗo kadi min jaaji guttitima toon min kam ɗon koko fulɓe ɗum noon ko yettere Allah tan ha hande ɗum kala ɓe ɗoni tan mo yetta fulaaɓe ɗi futan kagal gicogolagal kewi tigi tigi Binel fuɗɗade musique ma eɗen gandi ngawlagu ko ganduɗa e bonangaji ngawlagu e kolli e ñamiji kono ngawlagu nototo noon ko kewidi meɗen ko wayno inde ko wayno dewle ko wayno dimma ma moɗe jaaha toon tigi gulla ɗum hokkuma waɗanma hande noon en jii changement fati on paate banggue sindilaji ngabbude e podium yima baddalede hen guitaruji baddalede hen fofof on baddi ɗum hen machallah ene wiima kono noon est ce que ɗum to ɓurani ɓurde eko paɗum ko ɓuri hen Tidiane aɗa andi cosaan weeli ɓe koye min jiɗi cosaan min mbawa hokkude cosaan par ce que ɗe weeli sa heeɗima tan ko ñumanno fo min mi nanga huuɗo seeɗa tan waɗa hen ñambas aɗa wutama waɗa ñambas so tawi ɓayima timmani mais no ɓaymi kono timmi ko laƴta ten seeɗa ɓeyda hen kono min goppani ɓanggue on par ce que cosaan ɗe weeli ay hande yimɓe kewɗini ɓurde foof ma awɗo jooɗo guitare jooɗo komoɗo jooɗo kuccitaji jombaji o woni fuuɗade yimɓe ngara ñaatomoɗo cosaan machallah so yimɓe goppi so wote garta gartan cosaan wawa ngoppude wawa wawa majjude wawa woppede wawa woppede amin kadi cosaan e ha joni tigi tigi Binel Gawlo eɗen konni e cosaan ha joni en gartan kadi o hokka en morceau goɗɗo gartan kadi e mbundi gunde yewtere bisimilla Binel
Binel Gorwi ɗon dokkan ɗon Aissata Mody Mbodj toon to Belgique dokkan kadi jeeyi toon to Canada cilawaɗo toon to France kono mi yedditama wonam Diarra Doumbel so tigi ɓe nani ɗo Mali Sadio haɓe dañi hen beelemo no fewi bandiraɓe ɓe fulɓe kala onon kala jeeyi Mali Sadio on bakkama on beltanama machallah tigi Binel gartaten tigi koye ɗa fijirde ma nde bannoɗa Sorano fijirde kadi wande fayida mbiɗa sikki kadi ɗon ko histoire mawɗo e nder musique ma yejjita par ce que eɗen gandi salle Sorano ko salle mawɗo kadi ko salle jaaƴo ganduɗa wona artiste foof suusi ganduɗa noddude ɗon kono an noon a dañi fartangue tigui noddude e nder salle Sorano kadi machallah a waɗi hen raysiru hol dokkuɗomo cuusal malla hol gonɗo hen caggal ma yettere Allah tan hokkim cuusa tan ko bandiraɓe fulɓe aɗa andi pulago ne jinga ɓurakagal ne jinga cokolagal ne jinga sen dokkimi doole noon baba mani o wiide wonde ko fellidde hande tan pina tan paya Sorano kamɓe cuusni pulago suusnimi so jubbollamin no kala no pilda mbaɗa hen e ma Sorano ina muusa saɗa jogui yimɓe ma ɗa hulan heddata yimɓeɓe cuusni min jaami Sorano kala mon batton wa ko mbiɗa ko timi haala ngol aɗa paami grand théâtre sa yeeɓi kam ɗon mbiya kam massa machallah beele ko jinnoɗa hen ko a heeɓi Binel wallay mi heeɓi kadi ɓuuri beldemi ni ko pulago woni darde fuutankaɓe ɗan daroɗimi e dadimi hen darde yonde hay goto amani mbiya limtude noon won plateau woni raɓɓiɗi sa limtude duma kala ɗo bondam woni kala ɗo jiɗam woni kala ɗo fansan woni ɗumi hen won noon sa yi hayda daña defet daña ko yo ɓurni noon tedtinimɓe noon ndeysan tigi ko mbiɗa ko mbawatan ko jiɗɗen haalde ko ene heewi kono en jubbanɗa seeɗa tan jimen kadi jubbanɗa seeɗa garta tan kadi koye voyagement Europe aɗa andi machallah ko kalami ko par ce que hol yimoɓe hono ma en ne heewi kono dañani ko Allah hokkuma ko dokkal Allah noon toujours aɗa yaha Europe e yimɓeɓe ne mbiya ko ko bamal tan nanma toon malla an a yeehi Europe guila bamal nama mi yeehi Europe guila bamal lamani mi wima nayi kam Europe ko Abou Thiam gaari law jaami Hollande laabi ɗiɗi kono naɗemi France ko bamal nani ɓeyɗi toon laabi ɗiɗi gartumi ha ɗo fedde wotere fulɓe nan toon ardi fedde nde ko Diallo Salif ko ɓurnu ko koɓe jitti kam ɗo nayi France mbaɗa toon tourné o gartumi Hollande France France laabi ɗiɗi ko bamal nayi ko cuɓɓaɓe contaɗo kadi kala komin kalduno o waɗini kam ɗum wallahi réglation ma e bamal seeɗa tan ko holɗo fuddude ɓe siɓolima mi andani mañi tan komi gawɗo kadi komi gawɗo o yii kam kadi o yiɗini hen ko mbaɗani ko kadi ne weɗimo nden somi waɗi programme makko sona ko o yiyani kono so yii kam tan ko wadde yodde pii ha dañi hen place ɗo makko kala komi waɗa koma pinneɗa hay somo yima mami ara waɗi jour goto jeyami Nouakchott jettiɓe naftan garmi kawɗumi programme makko ɓe mbitami paɗe aɓɓi programme bama ɗum addani ɗo kono ɓaɗi tawtara yahat nde mbiɗi salamu aleykum lakas o yi kam tan ko dartine ɓe ɓorno wutta mbaɗo de ko o dartine pineɗa itte wutta toton pine ɓon kadi kala noddumo mo jogitama kala noddumo mo jogitama kono est ce que ɗuma caggalima ha tigui eɗen ñagono ɓe yo Allah tunan rafima a Binel tigui kono ko ñamduɗa ko huwa musique gawlagu ene ɗeɓa e mettude toon jima ha yimɓeɓe tinma hen komi nani wiya an hay tuubakoɓe beltanimama toon hol feere no mbaɗɗa ha musique ma wawi waɗede toon rekni yimɓeɓe foof beltanima hen jaggal ma hen voyage foof mo jaaɗa Europe ene wayno a meeɗano yaade hoore ma hen kala voyage mo jaaɗa Europe te kadi musique mo mbaɗata o ɓuuri habitade koye traditionnel hol peeje ɗum tan mbaɗa ala jogui secret haala hay secret goto yiɗi tan wajiɓe ne jiɗi tan kadi jiɗi ko mbaɗani ko anan sa yimɓeɓe jiɗima jiɗo mbatta kono mbaɗɗa fotani ɗumen kono wona ɓurde ko waɗa yimɓeɓe mbaɗa ko mais aɗa andi Binel hol yahoɓe toon taw ko awluɓe ɓe jaha toon ɓe mbaɗa toon ɗum ɗoji mais voyage maɓɓe premiére waɗano réussir mais soɓe gatti tan ene ɗeɓa tahmude mais an machallah nde jaaɗa foof mbayata kono keso pour garɗo ni haala yimɓe secret ma
idde tan mi mbima minita idde tan kadi en calmini jaatiɗo o en calmini koto sala kunnel bilali abbas madamaji dial fa kono welta toon jaati ala konko woni jaari kam kadi ne ƴaami premiére nde bisikko mi ƴaami makko seeɗa ɓeɗe gomi ɗo fof ko ɗon tawi wona hartandiral yettere Allah noon e joni gatte hade men artude e morceau goɗɗo hokku min seeɗa tan caa ko binel woni ɗo noon hokku min seeɗa ko binel woni ɗo oɗon gandi oɗo émission duuɓi tati omo digue so tawi wawi ɗo hande dakke min seeɗa on nani munine min seeɗa tan joni holto surprise mo jogoɗɗa e ngol eɗen gandi binel majjiri ɗo seeɗa tan lebbi seeɗa no heewani min mbasa haalde majjinde ma o mbaɗa min binel majjiri ɗo seeɗa yimɓeɓe namdo binel to woni binel suppitine surprise dawɗo baɗɗo fayde koɗo mawɗo tedduɗo kadi beltimi on koɗo kadi wonnoon a daña hunde ni hunde a mettuma seeɗa kono surprise o weeli wonon goto gawno ko cekkodurɗo o woni ɗum amadou oya nobate feewi kadi min ɗum e haala wona ɗo de ɗo ko ɓurtani ko mbiɗa min wi kono binel ñande hen yimɓeɓe jii machallah ma yimɓeɓe mbiya ñande hen nde inde ko inde ɓiɗɗo afo malla wiye ko yangue ɓiɗɗo afo machallah mbeɗa sikki ni hol ari ɓa yiyani par ce que min ari mi ari a yiyani nden noon si allah nani ko opération jattimi non wona opération jobbuma ñande hen ko publique o heew ha ɗonkuɗa andude a waɗi ko waɗete a waɗi gandi ko hay ko ɓurti joni an bino ɗum ɗon holko jouete ma weltat tan to kanko sorano wona ya ko inde kadi beltimi joni ko juuti mawɗo ɗum sappo e nayyi machallah mi dañani ɓeɓe juuɗel hokkimi kadi ɓe mbiya ko kanko ala wona kadi minti kam yimɓeɓe ɓayde no fooɗo ma kadi wona ɓiytira noon wala wona ɓi koɓe kadi chance ni mbaɗmi resini ɗumade wontude neɗɗo goɗɗo joni e joɗɗo adna ko mere yimɓeɓe noddemi mbiyami holi o ɓeyi ko min kam en andino kam wonɗo ɓe ko min woni ɗo kadi beltimi hen kadi Allah hokkimi ko ñaaguinomi Allah ɓinguel gotel gollodiriroñi Allah ɗimmitinimi ɗimmimi kadi babam ndeysan babam kadi ko sehlam joni holto yimɓe patatma holto yimɓe patatma nde paɗo settan ala ɗum ko moftat tan adna ko mere asambo aɗa wona e album walla wona e album mbeɗa hen e ko nakkuno kam ko ɗum tan jaggonomi beele yimɓeɓe ne mbawi fadde maɗo joni min hami koodi fidirde mata ko grand par settan ko defete ko defama gayni tan ruttude so rottama gayni fayde tan cata ɗum noon ko binel mum o hokkanen morceau goɗɗo dappo diwɗo tan mbawa ɗuɗude yewtere nde on calminama e darawɓe aya pinditiɓe wona noya Allah jaba karela jaba jaba karela jaba jaba karela jaba jaba karela ila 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 la karela jaba jaba karela la ila ila la karela jaba jaba karela jaba rasulullah karela jaba jaba karela jaba erela karela jaba jaba karela sama sambaliyo karela jaba jaba karela ayman basiriyo karela jaba jaba karela ayman basiriyo karela jaba jaba karela jaba susiredu karela jaba jaba karela jaba ton jaba karela jaba jaba karela kono jaba kandamali karela jaba jaba karela kono jaba kandamali karela jaba jaba karela jaba machallah ko binel gawlo ko alpha yiddaro wiyata ko weeli yonata so wona ɗum eɗen mbawi walde ɗo ha meeta eɗen gandi ko yimata ko ene weeli jaɓowo o ne weeli guitare o kadi ne weeli machallah min kadi damam nde ne halti mbeɗa Softi, par ce que koye binel kettinmi min salmini Demba Amadou Tarore toon to Ɓoggel gonɗo toon to France machallah daro pinal hanki hannde
ko ɗon kadi calminiranmi Rama Kassé série Mali Guissé mi salminan Kadiare kan debbo mo taga e limtuna mi salmini Kadia Sarr on kadi ko mawnirage am debbo mo Amérique bandiraɓe mbayagade mi yedditami ɗum bandiraɓe kala hande émission binelo noon mi salminani fof mbiɗa andi tikkal kono jaabode kam ɗon miƴƴata hen ɗum noon ko weltare tan binel ko ɗon gudditta aɗa wawi waynade e bandiraɓe midden yewtere nde e mi yetti Allah mi yetti bande men fof mi yetti Allah kadi mi yetti bellam ɓuuri sappo fedi ɓuuri sappo e siri amma ɗum haɗini limtude kala ɗo fedda woni mi salmini ɗum ɗo no marché min ɗo ha Paris kamɓe fof ɗum ɗo ha Dakar kamɓe fof mi salminiɓe mi salmini kadi mursalnaɓe machallah ani mbawi joni ko noon mbami action ɓe si kadi heɓini yaade Mauritanie anniversaire toon mi haalanma toon ba kadi kadi yaaɓe en fof en jahan en ɗo cuballo en dusanno bandiraɓe le 12 inchallah enen fof ɓen marché dande len inchallah sala jaɓe mi salmini bande men fof debbo e gorko suka e mawɓe kala ɓeɗoɓe sambo mi salmini kadi émission machallah eɗen ñagani jongal yo Allah junnu ɗum amin amin kadi yo Allah yalnu ha yaaji allahumma amin won noon daño tan ene uddita bandiraɓe fof naati on yagata hono gañi kadi en belti émission machallah yimɓe fof ne ɓe ndeysan bandiraɓe fof kadi beltoroma amin ñagama yo Allah junnu mi salmini Ali Tofisre gorko mo ciɓɓe Mali Samba ndeysan mi salmini Gaye Moussa Yaya mi salmini Bakuma Bine Sirsou mi salmini Jinda Baal ko ñande tan wonno paquet tembo yagul dara ndeysan mi salmini bandiraɓe ɗoɓe kala ɓe giɗa woni mi salmini ndeysan ɓe calminonɗi Babel Sa wallahi a salminama mawniraɗo moƴƴe wona haside wallahi dani calmini ɗum ɗoɗo Amir Samba Bari Fouta Aissata Modi mbiɗa ɗum tude ayi ya yoni hakkille ñanti kam ɗo noon ko debbo cubbalo yoni ha portum nafso e ko ɗum ñantimo rutino ko debbo cubbalo ko mbiya ko o ñanti mo joɓe joɗo on Sara ndeysan kadi so ñanti kam yoɗat ko émission mo ɗo Takko Sara hono makko e Sara. hono makko mbanmi marché ko jeabo dawle jawe kimbawa ndeysan non bandiraɓe fof mi salmini famde tan ko min émission o hande tan ene famde seeɗa ino ko mbiyeɗa ko joni men mbaɗo ko émission jaago ɗum noon inchallah mi birata weltanima mi ñammo mi weltanima Samba Seck ndeysan mi weltanimama Thiat machallah laftat yo Allah reer onon fof mi salmini on on jarama ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe gasi haalaɓe émission moon pinal hanke hande en gardamen ha ɗo ha sottu machallah ko jaɓata ko ene weeli Samba Seck min mbima min ñagonoma tan mbumi wiide ni mbaɗi wiɗe e battane wadde Samba wona haside ala ɗum noon min beltima no fewi bandiraɓe segini moon guiɗo fulɓe kala tidiaji sar debbo mo horɗoɗe sare ñang paliɓe won jeeri hedraɓe e mawraɓe hersi Allah wiyedeɓe bandiraɓe to kamɓe to ko Ibrahima Halilullahi min ndetɗiyam oga banggue ko Thiat Walo woni koddo goɗo bandiraɓe jaam funnage jaam hirnage jaam dow jaam less jaam kadi ɗo hakkude ɗo enen ɓiɓɓe fulɓe kala mbawen hedde hen ha saaha goɗɗo so gueɗe o ñaari ɗo e Pini TV yo jiloyoɗen di magu koye men to darne meɗen e pinale gollal